joni eɗen jokka video men wonandi ɓe hebde site web ɓe walla blog personnel mbawa wadde programmation ɓe ɓamay sa nate google video mbaɗɗen tiktok ko on tan dew ton après binda e barre de recherche deep site mbaɗa research so waɗi research pada ara so yaari réseau lil seɗa walla so yaari boɗɗa lien gonɗo dow nden winda https e winda / enzo on ɓotta ko sa ɓoɗɗe makko nata e deep site min sa nata deep site ko ɗum ɗo arata jon sa yiɗi wadde ala contenu ɓe may mbaɗa comme essayer wadde déployer sa waɗi déployer après binda inde projet oɗo sa windi inde projet par exemple mbawi winde projet blog personnel voilà mbaɗa déploy voilà jon sa déploy ɓe ha may dara saɗa yiya projet o walla sa gayni binda ko jiɗɗa par exemple binden tan ko weeɓi développement web donnement un blog personnel voilà sa waɗi ɗum tan ɗum ɗon weeɓi ha may kede famɗi ala ko firi kono koye titto yimɓe goni heddi ɓe ne gandi no jarata goto fo hani nande no jarata après mbaɗa recherche sa waɗi recherche so ko réseau ma yayi ay nene waɗa deep site nene waɗa fo développé kala ko waɗa hani waɗe no waɗen sa hokkimo bindi kanɗi ko kanɗa wadde o andi ko jiɗɗa holno jiɗɗa site ma o yara holno jiɗɗa o woora ko ɗum tan binda sa windi pada ha gasa sa fadi ha gasi kanko waɗa hoorema site o déployé jiya interface on wayni so woni welima mbaɗa code copier jaa cooda hébergement hébergement kadi ne weeɓi ha may ma mbaɗen vidéo holno site waɗirte hébergé so woni on gandi deep site no waɗirte utilisé holno site waɗirte hébergé mam holno ɗum fof taw koye pulaar waɗa expliqué waɗa koye français waɗa koye anglais non mbawi jokkude ha joni so woni vidéo welima no mbawi wadde aimé mbaɗon like mbaɗon abonné kadi sabu ɗum wallata mbaɗon kadi partagé beele ɓiɓɓe fulɓe foof ne jiiya ballitoro saabu goto fof ne mari gandal so waɗi gandal mum partagé tan ma pulaar o yaara yesso ha joni ɗon wonde waɗa développé mbasa heppude tan heppere ala hen waɗa développé kañum hoore waɗa kala ko hani yaade voilà so waɗi kala ko hani yaade pada tan a ara mbasa heppude ayi ni no waɗir développé ɗum sa heeɓa winde ɗum ɗo fo e hoorema a wawa ko programmation ɗemɗe kewɗe gon ɗo html ɗo css ɗo tawi css ɗum ko ko cdn bootstrap kadi ne hani waɗete ɗum fof sa anda ɗum weeɓi sa yiɗi janggo ɗum kadi wawi ɓamde kidade duuɓi gastani voilà ɗo joni sa tittan fuɗɗon nde sa fuɗɗima seeɗa tan a yiiha ha ɓooyi a wowan sa wowi weeɓi ha maayi hankinam kala ko namda o waɗente min joni ko connexion mo leeri sam taw gasi kala ko hani waɗe waɗa mayen o waɗen header o waɗen kamɓe nara badi o waɗen kadi footer foof waɗen so waɗi no gayni voilà jongo footer o yarate ɗum pied de page so jii site web ɗi dow tun waɗi header ha less gar waɗi footer kono wayi no wiiɓa may sa yiɗi waɗa ɗum jongma ɓama wawi ɓamde balɗe taw gasari gayni header tan en tiiɗe ha maayi a waddani ha tampa mbaɗa satuji salo duttoɗa hen kadi kono joni deep site en bindi ɗo phrase timmane phrase timmuɗo joni waɗi partie html o joni ko javascript wawi wonde ha site o wona dynamique ɓe ha maayi voilà on padan tan somo paadi ha ara voilà so gari ay waɗi déployé ayno wayi joni ko blog personnel waɗa kam développé ayi waɗi kala ko hani joni so jiiɗi andude holno photo ji mbaɗirte hen holno audio ji kadi mbaɗirte hen kadi holno site o waɗirte en ligne ene weeɓi ha maayi ko min ko interserver mbaɗami utilisé kono ɗum fof mo waɗ mum expliqué ay waɗi ɗum ɗo fof kala ko yoɗani sa gayni waɗan code o copier sa waɗi copier jaaye éditeur de code sa éditeur de code après mbaɗa édité kala partie mo welanima ne weeɓi ha maayi ɗum noon ko ma mbawa programmation seeɗa sa ɗum weeɓata voilà so woni vidéo weli moon on mbawi wadde abonné mbaɗon commenté saabu ɗum wallata yimɓe on calminama.